يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي شفنا وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي شفنا وويل الله تجي جاغو oburni daha daga honoma borodowille musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique nayo dengame jamajibine sondaniri filtima ɓaleri buuɗali rumede fere feeñayi windere feenjayi ɓatake bindaɗo hoore bir nogase go colte hitande ujunaje nogase jeegom ɓatake men fati koye tarihaji annabaɓe alhamdulillah en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guine diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama du'aw min duwanimama alhamdulillah hande ko aset nogase goo lewru février 2026 eɗen goni lewru korka no kewɗen wadde kala subaka so arde men yewtere men buuɗaliru meɗe e tarihaji annabaɓe e annabaɓe Allah he cuɓuɗen goto beele yimɓeɓe ɓuura famde hooli oɗo henna annabi mo Allah nelno e leñol mum hakkude me leñol mum holno wano beele enenne wooda ko jangguɗen hen saabu goto emen kala ko nelaɗo goto emen kala ko nelaɗo e yonta mum ko nelaɗo e galle mum ko nelaɗo e leñol mum ko nelaɗo e ɓesgu mum ko nelaɗo e joom suudu mum ko nelaɗo e joom galle mum ko nelaɗo e ɓiɓɓe mum ko nelaɗo e hoddi mum ko nelaɗo e hoore mum holko neɗɗo wawi janggude hen ha faama nelal ɗo fawata pele mum beele janggo wasa tobde taw wona dowuji kadi ɓen toɓɓe mbiya yo tobte ala ko darde ma tobtanma dowuji ɓen tobtuɓe kadi ɗoftuma Allah ɓuura kadi laɓɓinandema bolol ma yallah renen ceerno Khalid mi salminima ko moƴƴi mbadduɗa e ɓuuɓole jangol mbadduɗa e korka e tafsiraji alhamdulillah yo Allah ɓeydan en jaam ɓeydan en suturo ceerno Khalid hani men yettade maɗa eɗen jaaha toon to Wourossogui caɗele ndiyam hande ne tawi toon no feewi hewɓe ne goyto forage uji ɗi jonataɓe hewɓe ne goyto facture aji ɗi hewɓe mbiyata ko jamma tan ndiyam ɗam arata hewɓe ne mbini ndiyam ɗam so ari kadi laaɓani aɗam tunwi yo Allah won ballo ya rabbi ya rahmanu ko ɗen caɗele goni ha toon to somana sara aali wuuri sara guiƴilon toonne kadi ko caɗele ndiyam teskiniɗe woni toon ɗen caɗele hande ɗe keewi e nder rendo ngo yo Allah faabo yo yimɓe ƴewto yo gurɗe ƴewto yoɓe ƴewto koye mabɓe ƴewto posuji mabɓe ƴewto kesuji mabɓe ɓe mbaɗa forage uji timmuɗi ɓe jogano koye mabɓe gurdam mabɓe ɓe calo won e société ji ɗi gona balloji gara naata bonna gurdam mabɓe bonna ndiyam mabɓe kebbina mabɓe facture aji kada ɓe yarde kada jumaje e jamaje e bammuli fof dañde ndiyam yo Allah wallu ya rabbi ya rahman ceerno Khalid mi salminima mi juurimama
bisimilla maɗa calmina bandiraɓe ɓe jokken jewte meɗen seydi Sy. Allahu tagi tago o ɓurni daha taga ka honoma wa aleykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu Seydi Sarr. Mi salmitimama, mi weltanimama, mi ñaganimama Allah moƴƴere, ñaguima Allah to gonɗa foof yo kisal Allah e nden ka mum won e ma. A weltanama no fewi, en jetti Allah kadi no fewi, a jarama. Alhamdulillah, en calmini dendagal julɗo ɗo woni, en gardini e calminali tedduɗe urdiɗi jinnaɓe men tedduɓe wonde sababu wodede men e oɗo aduna. En duwanima jinnaɓe men dawliɓe nde Allah hebbinte mabɓe yurmede. En calmini jinnaɓe men wurɓe e dow leydi he, en ñaguima Allah yo Allah ɓoynuɓe jeese men ɗo. En calmini jinnaɗo men debbo lobbo moƴƴo jaƴƴo karaysira juulɗo timmuɗo kecco ɓernde jokkowo enɗam Dieynaba Abou Tafsir Mamadou yo Allah junnu gurdam. En calmini ceerno men sehil men alhaji ceerno Mahmoudou Belli Bayi, en ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam. En calmini galle o foof ko ɗon calminɗen kaw Khalil ceerno Khalil Bayi, ñaguima Allah nde Allah hebbinte makko cellal, Allah ɓoyno duusu makko e ɓesgu he. Guiƴam ceerno Abdallah Khalil mi salminimo no fewi. En calmini kaw Ahmad Tidiane Sakho e kaw Moustapha, en calmini galle o kala. En calmini bani men debbo moƴƴo hono sohna Hawa Konté, kono en calmini ceerno Gaynde Diago. En calmini ceerno Amadou Diago e cuddiɗo mum sohna Binta. En calmini ceerno Ahmadou Talla e cuddiɗo mum sohna Fadimatou Dia. En calmini Habi Kala Diew. En calmini Maymouna Alpha mawɓe moƴƴuɓe. En calmini sohna Binta Oumar Diop, kono en calmini Aissatou Sarr. En calmini Hadja Astou Diaw, ɓe koto Mauritanie tawete. En calmini dental yiɗɓe Khalid Abdoulaye Sy cetal Mauritanie, gardogol mawɗo moƴƴo sohna Hadja Mariam Mamadou Demba Siley, en mbimo Seydi Diop. Kamɓe foof en calminiɓe, hay goto en goppani. Hawa Diallo en calminimo. Ma en gar e mabɓe kamɓe foof so hawri e welede Allah inchallahu taala. Mi salmini denɗam Acca Oumar Bal, mi salminimo no fewi. Mi salmini ɗon kadi Salimata Bal, onon foof on jarama, on beltanama no fewi. Seydi Sarr, mi artirade ma konngol kiftina en to jaranno ɗen jokken golle to banggue qissa annabi Nuhu. So Allah jaɓi ha janggo jokken calminade inchallahu taala. Ɗum noon Seydi Sarr, konngol e yeeso ma. ceerno Khalid Abdoulaye Sy a jarama. ɓe calminɗaɓe pop e dow ɗemɗe mabɓe mi salmitimama. ɓenne kadi heeɗiɓe kala mi salmini on e dow ɗemɗe amen. ceerno Khalid oɗo histoire ma en garta hen so Allah jaaɓi. hanki mawɗo debbo goto woyni kam no fewi, kanko e taniko taniraɗo on kamɓe gondi koye téléphone. taniraɗo o heewi heɗade jewte men tariha Dieynaba. o wi so miijima mettinde walla o meejima haabde walla won caɗele keptimo, so miccima jewte men ɗe tarihaji ɗi tan Allah itta ɗum haala ba wiye ceer. o wi ha yettima won nokku, so moɓɓi guir tan o yiyat kam o yima. waɗa sa so jooɗima ko daaɗe men ɗe garata e makko ene duusamo. o haali hen wono konguɗi goɗɗi ceerno jurminiɗi ha goyima wallahi lazim. ɗum noon en calmini en juurimama, kono ko ɗon calminten mamiraɗo jontaɗo o, mamiraɗo baɗɗo fayida, mamiraɗo kewɗo yurmede. jiɗɗomi ha woni gonga, jiɗɗoma kadi ceerno Haali ha woni gonga, jiɗɗo ceerno Ousmane Ly ha woni gonga,
o yiɗori kadi haw yiɗori ceerno Mahamoudou Belli Mbaye ha woni gonga o woni Mama Coumba Dia joom suudam kanko wiyata komi joom galle makko minne kadi ka joom suudam alhamdulillah yo Allah reene ha toon to ɓundu hande taweteɗo to Dakaru lamorgo leydi Sénégal min calmini min juurimama Seydi Dia mamum ceerno docteur Djibi Sow alhamdulillah ceerno Khalid Abdoulaye Sy hande o nde yewtere mi teddiniri ɗum docteur Abdourahmane Ka dinga jilka gorko mo beeli hel ene tawe e nder diwan Jolof less Dara Jolof kene fota wonde hedde 25 kilométre gorko moƴƴo julɗo laaɓɗo reedu dariɗo e l'islam mo jabota ko heewi yo Allah reene doucement ane projet ma foof ya rabbi ya rahman leeliyayi foof ɗi jaltat nde tawno wona yimɓe ko less gollirta kalata kono kala nde feeñi feeñata so Allahu lamɗo jaaɓi ɗon calminten gardiɗo dental nehdi e neware yiɗɓe annabi o sallllahu alayhi wa sallam sohna Adja Hawa Ka guiɗo annabi o sallllahu alayhi wa sallam boɗejo tanum sira yaay mum séeri joom galle mum guiɗo annabi o sallllahu alayhi wa sallam Bouye Ba ha toon to Louga min calmini joom galle ma min nawtamoɗon ha to Mbaye Hawa walla ni ha to Gayi Daɗal alhamdulillah ceerno Khalid Abdoulaye Sy gonɗen koye annabi Nuhu suɓama hawre ñalawma julde o nelamayi o keefere bonɗo bita darma sil bisimilla maɗa ceerno Khalid. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof mi ñaguima Allah yo kisal Allah e nden kamum won e ma en jetti Allah gartirɗo en ɗo henna wawde jokkude jewtede mbaɗanno ɗen ko fati e jewte annabaɓe taw eɗen tolniɗo annabi Nuhu ɗo alhamdulillahi rabbil alamin kadi a jarama to mbiɗa ɗo ko ɗon tigui jarannoɗen en jettiri ɗum Allah no fewi annabi Nuhu ko kanko Allah suɓi e on ɗon saaha nelde ɗum e windere nde taw noon o hawrata koye ngaari bondi mbiyetendi Darmashil taw on koye taniraɓe Babila jeeya annabi Nuhu addanama nelal ngal o nelama e on ɗon Darmashil laamiɗo ɓen yimɓe bonɓe ɓe ganda ko woni dewal Allah e hoddira Allah e bawɗe muɗum annabi Nuhu heblima ngam tawoydeɓe yettindeɓe ngal nelal ngal Allah totti ɗum Allah waɗi ñalawma mo hebli omo yahatono ñalawma o hawri koye julde maɓɓe mawde nde ganduɗa ene mawni e maɓɓe taw ko julde nde ganduɗa kala gonɗo e leydi he ene andi nden ɗon julde ene heblono julde nde ngam mawninde on ɗon ñalawma no mbiyeten julde taske ni ene yaaji yimɓe ne keblono ɗum ɓe mooro ɓe puuɗo ɓe ketta cunci ɓe mbaɗani taw ñalawma o omo huɓtidini kamɓene on ɗon ñalawma ko noon wayi e maɓɓe so tawi ɓurani eɓe keblono ñalawma o eɓe mawnini ñalawma o ina mawni e maɓɓe Allah waɗi noon koye on ɗon ñalawma saha nelal ngal ari nde Nuhu yiɗi giddude ngam yaade to maɓɓe Allah waɗi tan hawri ko e ñalawma o Seydi Sarr ɗum noon mi artiray ma konngol e on saha jokken golle Seydi Sarr. est ce que ceerno Khalidou ɗi ñalawmaji mbaɗandi ko yooɗi ko rewi Allah ko yooɗi Allah
ko weli nelaɗo Allah ko weli julɓe mbaɗandi heewade waɗi ɗi ñalawmaji. Aha yo Allah won balla noon, sabu ko kewmi wiide ko tan moni kala ko nelaɗo e leñol mum e rendo mum e galle mum e ɓesgu mum e joom suudu mum e joom galle mum yo tinno timtindo e tarikhaji annabaɓe ɗi no feewi, wasata wooda ko dañi hen. Ceerno Khalidou en calminiɗo hen sohna Fadimata Sy debbo mo calgu tawaɗo e dental yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr to Mauritanie, ko nonne kadi musidɗo men guiɗo men sehil meɗen ceerno Ahmadou Bari gorko mo jowol mo ganduɗa ko jaalal manggal darigal hakkude tarikhaji annabaɓe e jewte buuɗaliru meɗe kala e kabruji ɗemgal Pulaar ene sara ɗum yoga e leppine garta ɓenne kadi ne jetta ene jarane nduwo Ahmadou Bari ha toon to jowol beltanimama no feewi. Kono kadi koye gardugol Moukhtar Wagne e dendagal yaadimo foof toon to Mauritanie jangguinowo ngana, min calmini on, min juurima, yo Allah darji on, reena ɓesguji ɗi ɓamta kala ko jiɗɗon ya rabbi ya rahman. Ceerno Khalid Abdoulaye Sy o ñalawma julde ɓe puuɗima ɓe moorima, worɓe pembima, surmitima, leeɓi nafɗe ɗe kine kala guittama ha laaɓi, holko ɓe gollata e oɗo ñalawma ceerno Khalid? Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere. en calmini bandiraɓe debbo hono sohna Aissata Abdoulaye Sy e joom galle mum e badiraguelam Ceerno Mouhamadou. Ayi hade nuhu arde on ɗon ñalawma ɓe kuɓɓata ko leɗɗe mawɗe, ɓe kuɓɓa jeyli kewɗi taw ɗin jeyli tarato ko ɗin sanamuji. aɗa andi sanamuji ɗi ko mawɗi no feewi, hay kamɓe noon koɓe mawɓe ɓe gonɗo, wona no poɗɗen ni ɓe poti, eyyi koɓe yimɓe mawɓe. sanamuji ɗi noon ɓuriɓe mawnude. en kaalino hanki sanamuji ɗi kala sanam waɗana ko suudu, taw suudu ndu ko 100 dira. to banggue to weeki jaa jeeni 100 dira. wona ɓe poti noon mawnude, kono noon koɓe mawɓe kadi, ko ɗum waɗi sababu mawnina ko foti noon. ɓe kuɓɓi jeyli e saraji ɗin ɗon sanamuji, eɓe gadda mallorɗi eɓe takka e ɗin sanamuji. aɗa andi sahaji mabɓe ɓe kewi wadde ko way noon. ɓe gaddat subaka o kala ko ɓe poti ñamde e ñalawma he, ɓe gadda ɗum ɓe ɓattina ɗin ɗon sanamuji, ɓe mbaɗa ɗum less sanamuji ɗi. joni noon sanamuji ɗi ko ɗon ñamde nde heddoto ha nde ɓe poti ñamde, ɓe gara ɓe ƴetta nden ɗon ñamde. so ɓe jeehi ɓe mbaɗa yi julde mabɓe nde ɓe mbaɗata nde, wona julde kam no gandirɗen ni, ɓe jogui façon ngaji julde tan. so ɓe jeehi ha ɓe mbaɗa yi ɗum ko ladde ɓe jahata, ɓe gartoyi on saaha ɓe jaha to sanamuji to, ɓe ƴetta toon ñamde nde ɓe mbanno e less sanamuji ɗi. Seydi Sarr, ɗum firtata e mabɓe ko ñamde nde ko barke sanamuji ɗi jana e ñamde he. Subhanallah. so ñamde nde woni ɗon, ɓe juuloyi julde mabɓe nde ladde, ɓe garti no pummiroyten ni ko noon ɓe pummiroyta. heddoto wona no julde no mbatten ni, wona nun ɓe juulirta. kamɓe wona yamirore Allah, wona yamirore nelaɗo mo Allah neli mbaɗe ni, ala, ko miijoji mabɓe tan e gaddin mabɓe e aada mabɓe. so ɓe garti noon ɓe payato allaji mabɓe to, ɓe tawa ñamele ɗe ene goni e less ɗin allaji to ɓe mbannoɗo, ɓe mbiya eyyi barke allaji ɗi jani e ñamele he. e on saaha ɓe kocca ɓe jaaha ɓe ñamoya, ɓe mbiya ɓe dañi barke. Seydi Sarr, konngol arti e ma e on saaha jokken golle. majjere ɓuri bonde keferu, nde tawno sa rewi ko taga nafatama, loratama, rokkatama haydara, a wiyata barkinoro ɗum ne hulɓini. ceerno Khalid ko jiimi hen, wonko jiimi hen to Afrique central, gueɗe baɗidani hen, wiyede ne ñammina maayɗo en, walla ne yarana maayɗo en, walla ene ñammina sanam so heddi jomum barkinoro. ɗe gueɗe kala en jii hen. ceerno Khalid Abdoulaye Sy
nde dokkami émission wol fajiri alhamdulillah nden dentaliɓe sar Abdoulaye Sarr mbaɗi fayidagal nde tawno moƴƴere weelani yejjide nder lewru korka ko lewru duwoji kala mo inde mum jangta salmina wonɗo wanno moƴƴere walla ko giɗo walla ko mantiniɗo walla ko duwotoɗo walla ko jokkodire payitinde ene moƴƴi siftire on ñalawma kadi nde tawno Allah ne jaɓa duwaw korɗo ceerno Halid Abdoulaye Sy ɓe mbaɗi baɗal payitingal ngam dusdemi e télé wol fajiri o ngal dental wiyete ko yiɗɓe sar Abdoulaye Sarr e gardugol Mamadou Boubou Ba ko ngal dari faade joni woni duuɓi 5 walla 6 Mamadou Boubou Ba noon jeeya ko Fasudebe to leydi Mali Nioro kono no jooɗi koto Luwanda e Ahmadou Gatamare Ba to Afrique du Sud min nawtuma ha to Beeli Thiowi e Ahmad Tidiane An ko alaɗo kuuɓal feddeble sukaɓe Afrique to babaɓe min nawtuma to leydi France e ceerno Hamidou Ba Maqama min nawma to Libye e Abou Sem min nawtuma ha toon to Congo walla ni min nawtuma ha toon to Beeli Koyle ko toon tigui e Aboubacry Ba Sinthiane ha toon to Maroc Mouhamadou Ibrahima Gambi to Sine min nawtuma ha to Nema Diawane ɓe leydi Mali Basir Diallo Lewa Mouhamadou Ibrahima So ha toon to Madina Gounas sohna Oumou Touré ane joom galle ma kala min calmini on min nawtuma toon to Espagne Saydou Silla Kunje min nawtuma ha toon to Italie en calmini dendagal bandiraɓe kala Abdoul Bokoum e dendagal heddiɓe kala ceerno Khalid Abdoulaye Sy ɓe jeehi rewoyde allahji mabɓe ɗi walla sanamuji mabɓe ɗi ladde walla ɓe jeehi waɗoyde welnere mabɓe ladde so ɓe garti ha to sanamuji mabɓe ɗo holko ɓe gollata ɗon ceerno Khalid mi salmitimama lawol gongol Seydi Sarr mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere ko ni de woni no mbaɗata en kaali mallordi ɗi ɗum woni ko ɓe ñamata ko caggal ɗum so ɓe garti ɓe ƴetti ñamde nde hade mabɓe ƴettude ñamde nde ɓe ngara ha ɗon ɓe cujjana allahji ɗi so ɓe cujji allahji ɗi ɓe ƴetta juuɗe mabɓe ɓe mbeɗɗo dow to allahji to ɓe turna koyeɗe less taw ɗum firtata ko mawninde allahji ɗi ɓe taw on saaha ɓe ñanti kala ko ɓuri moƴƴude e ñantugal mabɓe haɓe mbaɗi kanŋeji kamɓe hay worɓe ɓe ne mbaɗanno kanŋeji eɓe mbaɗi kanŋeji ha heewi e ɓalli he e on saaha noon soɓe gasni ɓe jeehi ɓe ƴetti ɗen ñaɓɓe ɓe ñaamoyi ha deedi ɗi keewi eɓe jogii waktu kamɓe fof eɓe gandi waktu o ɓe dutto ɓe garta to allahji to so ɓe garti to allahji to ɗum woni ɓe jara sangara hankadin deedi keewi ɓe garti toon ɓe paya hankadi e yarde sangara ceerno Abdoullahi ɓeɗo golle ɓe gollannoɗe ko golle kawniɗo no feewi golle jasɗe golle bonɗe ɓe jara sangara so ɓe gasni ɓe mbaɗa fijirde e nder nden ɗon fijirde ko heen worɓe ɓe e rewɓe ɓe jettodirta mbaɗa jina ala ko min jeeyi o ala ko min jeeyi o ala ko min jeeyi o taw ko ɗon ɓe mbaɗano bamɗini keɓɗo goɗɗo fof tan waɗɗo jaafo ɗon e konngule he ko noon winduri taw noon koko feeñi wona goto fof ene yaha ene suuɗoyo ene waɗa ala ko e jeesa yimɓe ɓe pap kala gonɗo ɗon hay goto wondaka ala ko ɗo oɗo ñalawma hande ala jeeyal ɗo to gonɗen goo ñalawma o ɗiɗi nokku mo gonɗen o oɗo ñalawma so ari kadi a ummima a ari e nokku he jeeyal ala hankadi alay saago ñalawma o ɓenna walla jalta to gonɗen joni ɗo gonta jeeyi goɗɗo kono to gonɗen ɗo joni e oɗo ñalawma e kadi e oɗo nokku mo gonɗen jeeyi ala ɗum waɗi ɓe natodira kamɓe pop goto fof jagga mo wela ɓe gona e yettodirde e Seydi Sarr hankadin ko ma ɓe jalta ɗon goto fof rutto e jeeyi mo jeeyno walla jeeyi mo jeeyano Seydi Sarr
ko ngol arti e ma e on saha jokken golle fuɗɗiɓe gonde pine han kadi ni ndewiɗo ɗon tarihaji annabaɓe wona yon paw téléphone ngaji mon tan gonon e doyade so ɓooyi dutton ala keɗoɗe no moƴƴi ko wayno dendi meɗen Aissata Dia guuriki koliyaɓe firtu guite maɗe no moƴƴi a ronki tan firtude guite en calmini joom galle maɗa Moussa Amadou Diop Aminata Diop baɗam salminima Fadimata Diop ha ton to Kanel baɗam e heddiɓe kala mi salmini yo Allah ren ceerno Khalid Abdoulaye Sy oɗo bone omo heddi hande aduna he won ɗum ɗo goto festival goto ne waɗa wiyete ko festival brésilien ɗon calminiɗen ceerno Samsiddine Ly ha toon to Brésil ko jiɗɗoma no fewi jiɗɗomi no fewi kala aljuma wo duwoto ko yo Allah nawma makka ko ɓuuri yawde hitande kala ɗum o duwoto rowani o duwi ɗum ha woyi kanko fandare makko tan ko yo Allah nawma makkatul mukarrama ceerno Haali nawma makkatul mukarrama keɓen toon eɗen jiidir toon eɗen kajja eɗen juuro annabi o sallallah alayhi wa sallam ɗum ko Samsiddine Ly mi salmini Coumba Yaye joom suudu maɗa ko ɗon calminanmi neni men tedduɗo sokhna Khadijatou Koulibaly ha toon to États-Unis d'Amérique mi salminima ane joom galle ma yo Allah ɓeydu cellal ya rabbi ya rahman o festival ha hande waɗa Brésil so mbaɗi festival o ɓe mbatta comci mbaɗata gembe yon tokoson no rewɓe ni wonɗo ɓe birnoto e jeese boli ɗi hankkadi ni e jeese yimɓe kala moni kala waɗata koko weela hande ɗum heddi kadi nanɗo e leydi men Sénégal saabu jiɗɗe balɗe debati gorkati en nangaɗe woni hen goto nangaɗo toon to Mbour o wi ko aɓe jogui hirde debati gorkati en ndeɓe juɓɓinta e nder galle goto e nangaɓe deke firti so hirde debati gorkati en waɗama koɓe gamat ɓe jara waɗa koɓe mbaddi kamɓe kala ko hunde bonde no fewi ceerno Khalid ko soɓe ɓurɗo bonde soɓeji subhanallah jeyɗo windere elle tan ɓe ngala hakkillaji ceerno Haali Abdoullahi Sy holno annabi Nuhu arde mabɓe yo oɗon sifa Seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama en calminiɗo dondunaɓe foof e gardogol sokhna Haw Konté kamɓe fof en calminiɓe e jarama no fewi ko ni de ɓe mbatta Seydi Sarr jettodiral mabɓe ala wirngallo ala suudde ala hay batte eɓe mbaɗɗodira o yarkubuna hunna kalbaha'im eɓe mbaɗɗodira e rewɓe ɓe hono poñƴi ni no poñƴi mbatta ladde ni ko noon ɓe mbaɗirta taw ko hakkude yimɓe kadi baynan nas nden noon Nuhu ko ɗon ari koye on façon tawi ɓe kamɓe ɓeɗo yimɓe Darmachil Seydi Sarr nden Nuhu ari Nuhu aɗa andi nden e joni jiida nden aduna o lollirani ni to banggue korki e haqqilantagal e gueɗe peñƴe hande ɗe aɗa andi jamaji men nden so tawi neɗɗo ne ara noddinde o ngabbata ko e dow soroto o noddina ngam o hetta yimɓe dow so neɗɗo hetti yimɓe dow tan so haali dande mum woɗɗoyat ko ɗum ɓuuri so foti e yimɓe o darima e leydi dande makko yaltata waɗi noon ko nden micro ji ngalano kene wullire ala a ngabbat dow tan ngulla sa yeynat sa noddinat ngabbannoɗa ko dow kaala yimɓe nana kono noon kamɓe nden ɗum ala ɗum ko ñanden tan ari hay mawɓe men ɓennuɓe ɓe hay enen wonto kawruɗen hen koma neɗɗo ngabba dow noddina kamɓene e on ɗon saaha kala noddowo ko waydani kamɓe annabaɓe nde wan noon ari ha e zaman nelaɗo sallallah alih w sallam ko noon wano hay nelaɗo ko noon waɗanno sallllahu alayhi wa sallam joni noon ɓe ngala micro ji ɓe ngala toɓe noddi so tawi eɓe tintina yimɓe wonko kewi so immi koto Allah so e nder mabɓe wonko ɓe jiiɗi tintinde yimɓeɓe ne kewi
e on saha ngabbeten ko e hayre taw hayre nde ko towde sa wulli tan yimɓe fof kuccitade ma kamɓe ko noon wano e on ɗon saha wadde noon nuhu ari o tawriɓe ni tan o rangani hayre ɓurde towde nde o fayi toon ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saha jokken golle ceerno Khalidou komi anda ko fof kam nuhu ne jogui caɗele ɓe no mbayi sobade o bone ni ɓuuri hamnade ɗon fof ko nelede dundariyankoɓe walla nelede yimɓe sattuɓe diine walla gona bajotoɗo gara yimɓe sandalleɓe sattuɓe ɓe nanata joguiɓe konnguɗi mettuɗi musɗi ɓe ne godi hande rendoji meɗen so tawi a ari nokku hande a wajima tan sa yeehi ko purƴinali ɓe ɗaccata ɗon walla ko purƴinali ɓe ndewnata e ma walla soɓe kooti e mbaɗa débaji ɓe bonnita waaju o ha bona ɓe mbaɗa no ɓe jiiɗiri ni ɗum ne tawe julɓe enen ha heewi jomin tawa enen jeddodira diine taw joom diine mo Allah rokki o yettino o yettini jomin calo jooɗone kaala ko beela enen gollira no beela enen julda no beela enen mbaɗira no beela e diine mbiya ɓayde komi julɗo ji fof waɗa accam mi deeƴo ala hunde fof jogui ko yamirore jogui ko kaɗe e yamirore ɗum alay saago yimɓe ganda ɗum dento ɗum en jahata toon to Kongo Pointe Noire to yen toon ceerno Yahya Ndiaye nawtemo ha to Fimbo min calminima min calmini galle o min calmini ɓesgu o kala e dow indema en calmini dendagal Kongo naɓe kala ha tenti Pointe Noire naɓe kala min mbiyamon Ramadan Moubarak e ñalɗimon dabɓi no feewi toɓoli kewɗi kono kadi nangue yawgue mudde ceerno Haali Abdoulaye Sy Nuhu yettima ƴeewi nokku ɓurɗo towde beele dande mum jimta e dow mabɓe holno Nuhu ardire mabɓe dande mum walla holno ɓe jiiri sawtuwol Nuhu ceerno Khalid mi salmitimama lawol gongol Seydi Sarr en calmini baba Demba Diallo to hoore ñiiwa ñaaguima Allah yo Allah sembinmo yo Allah sellinmo yo Allah hokkumo kattande yo Allah hokkumo cellal hokkamo jaam Allah ɓoyna duuso makko e men ko mawɗo moƴƴo machallah alhamdulillah Seydi Sarr yimɓeɓe ene keewi nde annabi Nuhu ari o daariɓe tan o yii ndiɗo keewidi o haawa hankadi ɗeɓi waade e makko comme no kanko wona e wuro he o hoɗno ni elle wona e on ɗon diwan omo woni elle o meeɗa andude ɓeeɗo yimɓe ene hawni no feewi sibi keeweni ni ene fakiti nde o daariɓe ha juut tan wonti e maɓɓe ko ene hawni wonti e maɓɓe kono gabbel gotel beddoɗa ɗum ɗo leydi heewi ɗo ceenal ɓuuri hewde hoɓe keewendi ne ɓurti nde wannoon on ɗon ñalawma ko ñalawma mawɗo e maɓɓe kadi a yiyat yimɓe woɗɓe ene gimmo gure goɗɗe taw ko goɗɗuɗe taw ala ko woni sababu so wona emin jaaha goya wuuro woni capital ko toon allaji amen ɗi goni amin mawnina ya allaji ɗi amin mawnina ñalawma o amin mbaɗa feet nde wonno wona yimɓe on ɗon nokku tan garata ɗon mawninde allaji maɓɓe bonɗi ɗi Allah waɗi noon e hoddiro Allah kanko annabi Nuhu o tawiɓe e ndin ɗon mbaadi e on ɗon façon o tawiɓe on ɗon façon o dogi o fayi to dow hayre mawnde to o ngabboyi toon kanko annabi Nuhu o ngabbi ha dow o towti e dow maɓɓe kamɓe fof omo daaraɓe eɓe mbayno gilɗi ni e keewedi Seydi Sarr ɗon noon nde o ngabbi ha dow o daariɓe kanko annabi Nuhu o ɓamti hoore makko rafa'a sawta o rafa'a ra'sahu ila sama o ɓamti hoore makko o daari asman o kanko annabi Nuhu hayto kalanmi ɗo mboɗon ɓamta hoore mbami kono ko min woni e haalde ni Seydi Sarr wo qaal o heɓɓiti omo haala kanko annabi Nuhu ilahi as'aluka an tansurni alayhim bi nuri muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ilahi
أسألك أن تنصرني عليهم بنور محمد صلى الله عليه وسلم. sallallahu alaihi wasallam. إلهي أسألك أن تنصرني عليهم بنور محمد صلى الله عليه وسلم. Eskey nelaɗo winde وهذه دم دو كانكو النبي نوح دم نون سيدي سار كونغول أرتي إما إي أون صحان جوكين غولي. eskey nelaɗo windere hande noon yiɗɓe annabi o sallallahu alayhi wa sallam ɓerɗe jogat ko wayno mawni men sohna Haaji Yaya Sarr giɗo annabi o sallallahu alayhi wa sallam, mawni men sohna Khadijatu Ndiaye, ko noonne kadi mawni men sohna Fadimata Amadou Kane, gorgol min sohna Coumba Kudeje Sarr, ko noonne kadi bani men debbo jinnaɗo men sohna Fat Tourel, ko noonne kadi giɗe men sehil men sohna Houraye Mangane ha toon to Mbahna, e dendagal ko reeji e bandiraɓe enɗam sarɓe babaɓe ha juuriɗen duɗal galle Mam Moussa Gassama cuuɗi men dulmaji taw koye weeyo e gardugol giƴi men sehil men ceerno Hamza Moussa Gassama. Alhamdulillah, yo Allah reen suura hisna. ceerno Adama min calminima, Adama Haruna calmini dendagal taweteɓe e fedde nde kala e dental ngal kala, min calmini min juurima. ceerno Haali Abdoullahi Sy kanko annabi Nuhu o ɓamti laarɗi makko faade dow asman, omo nodda jomiraɗo o, omo duuro annabi o sallallahu alayhi wa sallam. eskey ceerno Haali holko jokki hen? mi salmitimama lawol gongol Seydi Sarr, en calmini catal ceerno Khalidou Abdoullahi Sy to Mauritanie e gardugol sohna Mariam Mamadou Demba Siley en mbimo Seydi Diop ñamowo ñebbe. a weltanama Seydi Sarr, o ari kanko annabi Nuhu o haali ko kalɗen joni ko, sen piriɗo mi Pular firti ko joomum mi ñaguimama nde ballatami e dow mabɓe kamɓe ɓeɗo yimɓe, ballirami annore nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam, ballami sibi annore nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. omo andi ɓeɗo no mbayi hewde ni, so ballal Allah yantani hen ala ko jogori ittude ɗo haydara, ala ko jogori waylude ɗo haydara. sibi kewindi mabɓe e candallagal mabɓe e bandiyagal mabɓe ene heewi doole. koɓe woɗɗoyɓe koɓe ɓooyɓe e oɗo fannu, o fannu koko mahi e mabɓe hankati. wayi tan kono neɗɗo ara e aduna he hande o wiya omo itta hen l'islam ni, e on saaha ko noon wayi e mabɓe. neɗɗo ara e mabɓe tan wiya ne ittaɓe e mbaadi gaddi ndi ɓe jogii ndi. way kono neɗɗo ara hande e aduna he wiya ene itta hen l'islam, noon tan mbawɗen famminirde ɗum ha yimɓeɓe paama. aɗa andi ɗum weɓatade, aɗa andi weɓatade. sinno garo ittul l'islam o tawi l'islam wona yamirore Allah, ɓaydo o ardi koye Allah tan ma satto kono ma iw. e kankone ko noon nda noon l'islam alhamdulillah ko Allah addi ɗum, wadde hay goto wawa arde wiyane itta ɗum ni saka itta ɗum nde won noon ko yamirore Allah, ko Allah addi ɗum. kono noon mbaɗɗen tan ko misal, mbaɗɗen tan ko yew ha yimɓeɓe paama. e on ɗon saaha no ɗum ñiɓiri ɗon ni koko ɓurti wiide ne ara joni joni ine itta ɗum tan, wona hunde jogorde webde, wona ko ɓennirta noon. Allah noon ɗo yanti fof ko wawi fof tiiɗa no wawiri fof tiiɗira noon. Allah no wawi ittude ɗum, Allah ala ko ronkani, ko Allah jeeyi fof, ko Allah wawi fof. kono noon e on ɗon saaha diine mabɓe bonɗo moɓe jogino o ene satti, ene tiiɗi, ene feŋi, ene tabiti. kono waɗi sababu omo faami ɗum, o noddi Allah, omo andi kanko tan e hoore makko o wawana ɗum ɗo. ɗum waɗi o noddi Allah noddande nde mbiɗen nde, o wi joomam mi ñaagi mama ya wallam e dow ɓeeɗo ballirami annore nelaɗo ma Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. ɗum noon Seydi Sarr, konngol arti e ma e on saaha jokken golle. sallallahu alayhi wa sallam. hawa ka giɗo annabi sallallahu alayhi wa sallam ananiɗo hen. annabi sallallahu alayhi wa sallam kañum o duwari. ceerno Haali Abdoullahi Sy ene famni no fewi, saabu hande hay nder galleji men, e nder gure men, e nder dente men,
hande won aadaji natinaɗi hen sa weɗa ittedi tan ko an iwata walla ɓe gittuma so Allah nelima hande a faami nelal Allah a faami ko Allah farle dow ma a faami sunna a faami an ko Allah tan jiɗɗa jonjol lurodira yimɓe galle moɗon walla yimɓe wuuro mon walla yimɓe dental mon ala sa wi hande aɗa itta hande ko wayno ballude walla itta hande cuuɗi ɗi walla ɗa itta hande ko yogay sernaɓe darni hande mbine guitta e dewle ɗe ko sattat ayi hay kamɓe yuɓɓinɓe ɓe hande muuse mabɓe ɓe jiiɗi ittude ɓe donki ala ko haali noon ko annabi Nuhu nelaɗo ko ceerno Khalid kala ko kalɗen nana e meɗen ne futtini guite won aadaji hande won gueɗe nana e nder galleji men ɗi yaadani e diine yaadani e zamanu yaadani e pinal yaadani e darso luruji ɓoli lor ɓolo e bonnude haalis bonnude jawdi ten dayi'ol mal haram kono sa yiɗi itta ɗum tan guiteɗa joñeɗaɗa mbaɗeɗa kangaɗo ɓe mbatta fewjude a tinata ɓe pewja a tinata tel ɓe mbaɗa ha weela ɓe cabonma kadi sa tawtaniɓe ɓe joñmaɗa nanɗo ene funñini sa yiɗi itta tan ittuma sa janggi ha wawi arti a wiɗi itta ɗum wima he ɗo tawɗa l'islam accumindeaji ceerno Haali Abdoullahi Sy en calmini dentaliɓe Sar Abdoullahi Sarr e gardegol ceerno Ousmane Ly e ballal banimen debbo sokhna Maymouna Thioubbo hande gonɗo e jangol tigui rigui e sokhna Aissata Gadio e sokhna Fayol Ndiaye mi salmini joomen galleji mon ko noon kadi musidɗo men Samba Dioro tokare men Abdoullahi Sarr Moussa Dia min calminima jombajo min beltanimama no fewi sokhna Mariama Thioub ceerno Mangal Sy e dendagal taweteɓe fedde nde pop tugganma tan Nouadhibou Nouakchott Sénégal ha to leydi France ha to Espagne ha to Casamance ɗo nde ñiɓiɗo en calmini fo en juurima ceerno Haali Abdoullahi Sy annabi Nuhu ñaguima Allah ceerno Khalidou holno ɓe mbaye makko mi salmitimama lawol gongol Seydi Sarr a jarama no fewi en calmini galle baba Sildou Mbodj foof ɓesgu o foof hay goto hen goppani suddiɓe ɓe sukaɓe ɓe worɓe e rewɓe foof en calmini taniraɓe foof en doni momo kanko baba Sildou yo Allah moƴƴanmo toon barke annabi sallllahu alayhi wa sallam Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol a weltanama no fewi annabi Nuhu ñaguima Allah nde o ñaagui Allah caggal ɗum o noddi sawto mawɗo o huccite yimɓeɓe o noddi yimɓeɓe ya ayyuhal qawm inni qad ji'tukum min inda rabbil alamin ad'ukum li ibadatihi wa anhaakum an ibadati al asnam e hemon yimɓe mi ari e moɗon koy gummimi koto jeyɗo binde o oɗon gandi ko woni ɓe dari kamɓe pop nde o wulli lawol gotol ɓe kuccite e makko oɗon gandi ko addimi ay to gimmimi to nelɗomi o jimmi ko garon ndewonmo gaccon rewde ɗiɗo sanamuji ko haali ɗum ɗo jimmi ko garon ndewon Allah goppon oɗo bone mo gonɗon e dow mum tan oɗon pija nde wulli sawto o falamma saha Nuhu hadihi sayha balaga sawtuhu ila al mashriq wal maghrib nden wulli sawtu o yettoyi to funnange haaɗi sawtu o yettoyi to hirnange haaɗi Seydi Sarr sawtu goto nde o wulli sawtu o yehi ha duƴƴoyi to funnange haaɗi sawtu o yehi ha duƴƴoyi to hirnange haaɗi Allah waynawde sawtu ɗo kamɓe fof ɓe puɗɗi sarodirde sababu o sawtu o memi sanamuji mabɓe ɗi pukki e leydi Seydi Sarr mboɗo andi
ko ɗo yewtere men haadata han inchallah ko hawre weleede so Allah allahu lamɗo jaaɓi ha janngo jokken qissa annabi nuhu inchallahu so taala allahu lamɗo jaaɓi mi salminima Seydi Sarr salmitimama mi weltanimama kadi mi duwanimama ko gownumami duwanade yo Allah hokke cellal yo Allah hokke kisal yo Allah hebbin ema ndenka amin yo Allah reene amin ya rabbi yo Allah hokke sago ma e yidde ma amin ya rabbal alamin yo Allah reenane ɓesgu ma amin ya rabbal alamin Allah waɗa e maɓɓe barke amin Allah hokkuma ñamde e barke maɓɓe ko juuti alhamdulillah yo Allah moƴƴinane gueɗe maɓɓe foof amin ya rabbal kala ko neɗɗo dañata timma to Allah e to nelaɗo Allah e to aduna yo Allah ruf ɗum e ɓesgu he amin ya rabbal Allah hokkuma yiirude ɗum guite ma aɗa selli aɗa tawa machallah kala ko mbatta e moƴƴere yo Allah hokkuɓe ƴettidde ɗum taw aɗa wawi kono ɓe poftinma aɗa daara amin alhamdulillah yo Allah hokki sago ma e yidde ma alhamdulillah yo alhamdulillah Allah hebbinane barke alhamdulillah min sibi darde ma e l'islam darde ma e wallude julɓe darde ma e wallude fulɓe yo Allah hokki hen sago ma e yidde ma amin ya rabbal alamin yo Allah hokki hen sago ma e yidde ma amin yo Allah hokki hen sago ma e yidde ma a fotani haydara a ɗaminaki haydara a sohlani haydara so wona tan goto foof ɗo woni ɗo yo yaaje yo dañ yo sellu yo rew Allah yo dañ Allah yo dañ nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wallahi yo dat wallahi yo ɓamto ɗum tan woni haaju ma wallahi alazim wallahi jarama kala noon ko dariɗa darineɗa yimɓe ko Allah tottat ɗum yimɓe ɓe kono an kam kala ko Allah totti hen yimɓe ɓe yo Allah totte ko ɓuri ɗum an barke annabi sallllahu alayhi wa sallam salminima mi duwani mama mi ñagani mama Allah moƴƴere mboɗa andi en baynodiri so Allah jaaɓi ha janggo so hawre welede Allah jokken qissa men annabi nuhu en duwanima fulɓe foof nde Allah renata ɓe Allah hisnaɓe Allah hokkaɓe sagoji mabɓe Allah ɓamtaɓe Allah waɗaɓe neɗɗo goto kamɓe fo ɓe gara ɓe gonta qalbum wahidun la yatajazzau yo Allah waɗanɓe noon amin ya rabbal alamin ko ɗum fulɓe mankira kono so tawi ɗum wonino ala ko fulɓe donkanta e aduna he e heddura Allah hay goto memata yo Allah rendin fulɓe waɗaɓe ɓernde wotere bi barakatin nabiyi sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon Seydi Sarr yo Allah hokki en hawrude e janggo inchallahu taala assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu seydi inde gida moɗon ɓurɗominde Allah rendini e inde moɗon e inde gida moɗon ɓurɗominde nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango ɓurɗominde nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango ɓurɗominde eske ceerno Haali Abdoullahi Sy a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere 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 bi jahi nabil wara muhammadin sallllahu alayhi wa sallam o duwaw mon nde wiɗa o mi ñaguima Allah yo Allah wanju duwaw o e maɗa ha heewa wanjiɗumi rendo ngo pop wanjiɗumi lelol ngol kala wanjiɗumi kala keeɗiɗo wanjiɗumi kala mbiɗo amin kono ñaagui Allah oɗo duwaw mon nde wiɗa o moni kala keeɗiɗo o sa wi amina yo Allah humten haaju maɗa mboɗo ñaagui Allah an keeɗiɗo o aɗa jogui aɗa hattani guitta e posma mbaɗana neɗɗo goɗɗo mo wawana hoore mum yo Allah jabanoma anen e nder duwaw o ceerno Haali a jarama o duwaw o yalti koye ɓernde ma lamde ceer teno jabama alhamdulillah alhamdulillah yo Allah yoɓe moƴƴere ceer o tuusi ɓerdam nde ha guitam nde mbami ha guitam nde mbami wonko soomi e nder duwaw o ko min tan jeeyimo o mi feccata e goto o mi feccata ko gonɗa sehlam ko foof a nawata en o ko min tan jeeyi ɗum noon mi yetti Allah mi juuli annabi o sallallahu alayhi wa sallam fandare darde pele men ɗe pop
ko yo yimɓe kala peew moni kala yo waaw moni kala yo tan jam hay goto mi alna ɓernde bonde meeɗa wadde mi alna ɗum alhamdulillah yettude Allah jarama seydi Sy dande welde nde ko musidɗo men ceerno Ousmane Ly gorko mo Dumga Boseya eɗen jewtida e musidɗo men guiɗo men sehli men ceerno Khali Abdoulaye Sy to karallagal to ko Seydou Abouba ɗo yeesalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoulaye Sarr ketki malaiki jam yo jaam Allah ñalla nen ko tagdo kala kala julen mazabama wadinde hulfamo jidata Allah yidama ganyamo ganyeda wabba hulfamo jidata Allah yidama ganyamo ganyeda wasalam halfa monjidata Allah yidama ganya manganyeda ko burda